assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama inde on manama e jettode saaɗi gondude neydi e netare eɗen ɗo e Daka mo Madina Gounass tawi eɗen e ñalawma nayyo tawi ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom woni 2000 édition 2026 eɗen ɗo noon e goto e Dakaji ɗi ganduɗa kadi jeeya ko e Dakaji ɗi ganduɗa ko Daka Madina Gounass ha tengti noon Daka mo Tiggere hande ko ɗo garɗen yewtidde e mabɓe kamɓene kadi ɓe kalana en holno ɓe jiiri Daka e holno ɓe guurdi e Daka ɗum noon yoga e mawɓe ɓe tawɗen ɗo ɓe min dokkuɓe micro kamɓene ɓe calmina rendo ngo ɓe calmina kadi umma islami o foof kono noon kadi ɓe kalana yimɓe holno ɓe jiiri Daka mawɗo min calminima inde e yettode. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on mi juurima on mi duwonima on mbiɗo ñaagui on kadi duwaw bo ɗum ɗo ko weltare tan par ce que minen kam min jeeya Dakar tan ko beelema min mbiyetemi ko Abdoul Dé komi tiggernajo ko ene wayno ko minen wonɓe ɗo minen cosi Daka o alhamdulillah rabbil alamin ko yettude Allah e min garano ɗo ko avant nden min ngala Daka min ngale ɗo min jippo e Daka Seynel naɓe duuɓi ɗiɗi frère min hankkadi noon min ummani ɗum min mbi ɗum ɗo il faut Tiggere daña Daka nde wonno guila e baba men ene garanno ɗo e Daka kono wona e Daka Tiggere naɓe ko Dakaji goɗɗi ɓe jipporno alhamdulillah rabbi joni noon Allah waɗi en suturo min dañi Daka te ko Daka minen ko moƴƴere tan min jeeya Daka moƴƴere e weltare e rewal Allah vraiment ko yettude Allah no feewi no feewi no feewi no feewi alhamdulillah rabbil alamin ha ɗum ɗo tawi min hen bon a wisima sawa a wisima no moƴƴi eyyi onon noon jarama vraiment min beltima no feewi bon Daka dental Daka ɗum kam ko dental Daka Madina Gounass ko yettude Allah no feewi alhamdulillah rabbil alamin minen noon ko min dañi Daka faade joni mata ko hedde duuɓi nayi en joyi en tan ɗon Daka Tiggere eyyi ko yettude Allah tan ko jaam tan min jii hen te min jiiɗa guila nden onon ko ɗo guurɗon e Daka moon kadi holno guurdoton ɗo e Daka he guila e no ñamrete ha e no woni no lelne nde foof alhamdulillah rabbil alamin bon lelne nde kam ko comme lelɗe ɗe tan Daka kam ko noon eyyi voilà bon ko ballal ngal noon vraiment emin jetti hen ɓuura men no feewi Tiggere naɓe emin jettaɓe min mbawa yobdeɓe kolla tan wawi yobdeɓe yo Allah yobɓe kala ko Tiggere naɓe immini wona cukalel wona mawɗo wona debbo wona gorko moni fof daroto hen waɗa fodde mum ɗum noon ko yettude Allah vraiment alhamdulillah rabbil alamin ko jaam tan min dañi hen ko ñande toujours ko weltare haydara mankirani min way haydara mankirani min guleyki noon alhamdulillah guleyki noon ɓeydi tan ni ko moƴƴere eyyi ko ɗum tan min jiiga kono min jaani ga probléme goɗɗo ɓeɗo sukaɓe won ɓeɗo hen so Daka ari ko kamɓe mbatta foof ɓeni Gueladio Ba en Saydou Hawwa en mi wawa limtude somi limti tan mi juumat ko eyyi hay emin hande alhamdulillah rabbil alamin hande min jogui koɗa men ɗo ene ko Tiggre Sirenajo ni wiye Tamaroyel Doucouré alhamdulillah rabbil alamin e min jetta aduna o fof ni d' abord ha jofte Tiggere naɓe eyyi guila e baɗiraɓe nan ɗo Mamadou Boli en alhamdulillah rabbil alamin Mouhamadou Abdoul Dé en nan ɗo foof Yero Samba Diary alhamdulillah rabbil alamin ceerno Hamadi kamɓe mbiyata Hamadi Oumou eyyi Tiggere naɓe wiya mbiyata kadi Laroy kamɓe Tiggere naɓe mbiyata Laroy e kanume Hammadi non Harouna Diallo Harouna Ali alhamdulillah rabbil alamin eyyi ko ɗum ko minen goni ɗo min jakori noon ne wawi wooda awisiɓe gara après ko eyyi gara duwaw eyyi ɓeɗo ñande foof noon guila min naati ɗo faade joni ñande foof ceerno Amassi e kanume Mamadou Boli ɓe jippinat ɗo kamil ko ñande foof ko kamil ɓe jippinta eyyi alhamdulillah rabbil alamin emin ñaagui duwa noon misi eyyi ko noon tigui ha joni koye Daka mo Tiggere gonɗen eɗen kuccodiri e ceerno Amassi kanko ne mayen dokkuma konngol ngol daña ko werli hen caggal nde mawɗo o kañumne haali no wurda e foof kamɓe keedi to banggue jippingol deftere nde e banggue diine o ɗum noon ceerno Amadou Sy holno jiiruɗa Daka o Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ko adi fof mi salmini on min jaafno on to bange amen min jaafima enen fof yo Allah yaafo en yo Allah waɗ en e weleede muɗum yo Allah humto haaju Daka awde ko min gadi ga ko min nimsani min dañi hen tan ko ɓeydare te ɓeydare nde kam min tini ɗum bangueji ɗi fof guila e gonka gurdam ha e diine ko ɓeydare tan Daka gonga yimɓe gondiri nen yooɗi hono mawɗo amen kalɗo on hocci min to woɗɗi kono minen somin jooɗi min mbay kono giƴiraɓe ni ala fof ko min jewtitta te Daka kadi ko nelaɗo sallah sallam wino ko tan ko ina ma bu islu tamma karimal akhlaq neldami ko ha mi timmina jikkuji moƴƴi ɗi kadi saɗa ƴeewa jikkuji moƴƴi ɗi ma taw ɗum ɗo e Daka yimɓeɓe haysa gañi neɗɗo ko mo gaña wiyatma yaafo ɗum ɗo ceerno ne weltina ɗo kay holli tan ko julɓe tigui goni ɗo te tijani o ene yooɗi machallah yo Allah juutnu gurdam ceerno yo Allah juutnu gurdam ceerno yo Allah juutnu gurdam ceerno ɗiɗo duuɓi aduna watte makko haqqille ene jeeya hen won kalnoɗo wi ceerno khilafa tijani o foti waɗe ko turuji hande ko aw foti wonde khalifa o jaabi wela o ɗum wonde ko ɗon tan foti wonde ɗo Tiwawon ko ɗon tan foti wonde o wi minen Tiwawon hay ɓiɗɗo jibinaɗo hande ko ceerno amen min nangi ɗum ko ceerno amen ko ɗum min laata ɗum te ko noon no woori kadi ay ngol ɗo konngol ko Allah mawnini ceerno kono ɗum ɗo ene jeeya ko ɓeydi sembinde hande hay joftuɓe ma mbiya sen belsinima keɓta ceerno joftuɓe ne jiiɗimo machallah te kadi min ko ɓuuri hawdemi kadi ko ɓuuri yoddemi ene jarani wasde yaade dental mi juula ɗo gam seedade sukaɓe sagataɓe e Madina ɓe noɓe jarata ni ɓe mbaɗa ko autoji motoji waktu fof ɓe gara ɗum Madina ɓe gara ɓe juula soɓe kota ceerno ene yooɗi machallah hono gara wino komi junnata e konngol minen tiganaɓe mbiya alhamdulillahi rabbil alamin amin jetta Allah amin jettano wuuro ngo Allah kala ko dillina e diine he ɓe mbaɗat hen juuɗe mabɓe ɓe mbaɗat hen juuɗe mabɓe ha tengti ngol ɗo lawol amin belti yo Allah yebtu moƴƴere onon min beltini on jarama pele monɗe Allah waɗ ɗum hoƴƴe jaɓaɗo koɗe Allah waɗ ɗum umura jaɓaɗo kono sagataɓe kon dariɓe oɗon darani diino o amin beltiyam on yo Allah junnu gurdam ɗam e kala hen ko fiyo ko to Allah ummi kala hen ko manki jokkiton haqqillaji mo allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim eyyi ɗum noon bandiraɓe caggal nde kettiɗen ceerno Ahmadou Sy nde o haali kadi e konngol ngol ganduɗa ko wuuro men Tiggere en kettimo en jarni yimɓe foof eɗen ñagono Allah bandiraɓe moƴƴere tan nde Allah junnata balɗe ɗe moƴƴina battane moon onon ne ɓooyon arde oɗon duusa sukaɓe ɗum noon eɗen calmina sehil men kañumne Mouhamadou Déme ko neɗɗo moƴƴo vraiment ko suka nehiɗo guila min gandodiri ko ni tan min jiirimo kadi ko neɗɗo jiɗɗo diine jiɗɗo islam so Allah min certanomo ɗum nonne kadi Mamadou Boli gonɗo kañumne ɓaaral makko min mboto tawa kadi o setta e makko guila e ceerno Samassa nelɗo toon yimɓe ha gaari ɓe ha Allah waɗi hande en kawri ɗo ɗum noon kadi e galle mabɓe foof ko noon mbadumi e mumen ala hen mo anda kam ɓe jaggiri kam komi ɓiɗɗo galle te koye ladde tan no andinirte ni gandirmi tan koye lamin Allah waɗi ɗum ɗo foof ɗum noon eɗen mbiya to caméra to wonno toon ko Djiby Dieng gorko mo Kanel ga e haalirde nde ko guiɗo moon sehil moon Issa Amadou Diop ha saaha goɗɗo kadi e daha goɗɗo so Allah jaabima on jarama